bandiraaɓe yeɓoɓe ayaw heblirde Ndiayene Pendao TV. Hande noon gonɗen ko ɗo e comte rural mo Ndiayene Pendao, taw ko rendissement Thile Boubacar, département mbo Podor. Kono noon gonɗen ko ɗo e wuuro meɗen wiitego ñango Pendao. Sen ummima ɗo ma en jaah leegal gotal e leeɗe Pendao, leegal biyetegal Sinthiane Pendao banggue hirnangue. So Allah jaaɓi sen ummima ɗo yettini e ñango Pendao ko toon paaɗen. Kono noon holli sababu oɗo yettini dendinɗo ɗo yettini ɓeeɗo yimɓe ko maire Yatto Boubacar arɗo Sadio Sow, ballal makkon kanko darani ɗum ɗo yettini ha wawi heɓade, kanko darani ɗum ɗo ha wawi heɓade. Hol ɓeeɗo yettini yimɓeɓe kuccirɗon, ɓeeɗo yettini ko daraniɓe ko fayte affaire fayte laaɓal, ko fayte laaɓal ko ɗum umminiɓe. Ɓe gaddi ɗiɗo yettini machine aji, ɗiɗo yettini polluji ene wondi e sarataji ɗi ganduɗa ɗiɗo yettini. So Allah jaaɓi ɗiɗo yettini polluji kala galle e nder nokkuji Pendao, maɓe totto e galle foof pollu muɗum. Sa fitti ballitma taw ko hen mbatta, sa waɗi hen ballito ko kamɓe kadi garata nata ballitoɓe ɗetta ɗum ɓe nawa ɗum ha to foti rufiyede to yettin. So Allahu lamɗo jaaɓi eyyi ɗum noon ma won famɗumɓe ɗum. Kono noon yen paam ɗum ɗo yettini wona hunde famɗude, wona hunde toxere, woto hay goto famɗin ɗum. Saabu gadduɗo laaɓal addi hunde foof, saabu so wiyama laaɓal tan wiyama cellal, so wiyama cellal wiyama kadi ni afgal. Eyyi ɗum noon ko cellal woni hunde foof. So tawi neɗɗo dañani cellal haydar ko dañ, so tawi kadi Allah wallima a dañi cellal haydar ko donkoɗa. Ɗum noon ɓeeɗo worɓe dariɓe mi jiiɗon ɗo yettini ko ganduɗa ko nelaɓe maire Yatta Boubacar arɗo Sadio, hono adjoint makkon Ibrahima Abdoulaye Ly, gandiner ɓurɗo andirede Abbas Ly, wondude e Samba Habi Sy, wondude e Mouhtar Sow, worɓeɓe Kadion Diassar ko ɓen gon ɗo yettini. Gonde adjoint maire Abbas Ly ɓe garde oɗo délégation timmuɗo, mo ganduɗa oɗo yettini kadi ko kañum helfina ɗum ɗo yettini kadi e nder commune meɗen. Hon Ablaye Ba, Ablaye Ba mbo Thile Boubacar ko on kadi ni woni ɗo, ko kanko helfina ɗeɗo yettini golle, ko kanko ardi ɗum ɗo yettini e nder commune mbo Ndiayene Pendao. Kanko ardi ɗum, kanko Ablaye Ba noon ko eɗen jii darde makkon no fewi e nder commune o, en jii darde makkon no fewi wona seeɗa. Ɗum noon eɗen mbi tan yo Allahu won balla, yo Allahu won balla, yo yimɓe tinna ko dendangal ko haala ko ɗo toppitoon mbaɗir ɗum ndewna ɗum laawol mbaɗir no wirani. So Allah jaaɓi ko jaam tan wontar, ko ɓamtare tan kadi yimɓe jiyata hen. Ɗum noon bandiraɓe jeeɓen Ndiayene Pendao TV, ƴeewen golle ɗen jaari. On jarama e yamirore chef de projet o no wiye Souleymane Yu. D' abord min jettat mo parce que gila affaire o fuɗɗi ha joni, omon doga hen, omon foftaki kanko e équipe mbo wondi o. Amen jetto ceerno men ceerno Abbas, parce que Abbas kam vraiment darde makko e nder commune o, darde makko e nder département o, kala gonɗo hen yiiɗum. Min ñagoto Allah tan yo Allah sellin doole, parce que commune mo amen mbaɗo commune aji ɗi foof. Mais somin gari Ndiayene, très sincèrement Abbas jooɗotaa ko minen tan o wondi. Min mi yi Abbas ɓorti wutte makko no waɗa décharge kabirɗe ɗemin gaddatno, aɗaandi ɗum weɓani. Omo wawno wiide ko autorité, ɗum tawatamo hen. En tout cas Abbas e inde Souleymane Yum e inde conseil départemental amen jettuma. Amen mbiya on on jarama parce que yesso wona kaso. Nde min gari min teskitima kam ko min certama no min poti tirtirede. Min beltima hen no fewi. So wona tan wasiyade parce que ko projet, projet o ko kalis waɗa hen. Projet o ko projet enen fuutankoɓe, parce que laaɓal kam so haalama e nder men, enen kam Allah na waɗi gila nde min gila dawa dawi sen pini galleji foof ma pittu galleji mumen. Enen fulɓe en général Allah na waɗi laaɓal nane amen. Mais ko ɓuri wadde importance joni ko gonen e laaɓal mumen gonno o, ballodiren e projet mo ganduɗa o na ari, parce que weɓani. Te anani tubako kala ɗo nanni kalis mum yiɗat
yewtade ko yimbe badata ko yon ndarono don projet on ndarono don koyemon jango e jam so tawi won ko goddum ko kon ndarete wona ko yaba parce que do min goni do sen badi reussir tan ko projet ju goddi wawata arde menna ko faate projet o ko ardi diwan te kanko ne o mo yetta no fi nane e der auto Souleyman Youm chef de projet o mo yami ko baddo engagé mana o mo softani golle de mais de sikki en base no wadiri mo présenté firti ko diwan he ko o jeya ko biddo ko bandirado et cetera et cetera sen ballimu ha projet o wadi réussir ko enen fof warante réussir donc ndagen ko poubelati ngaddan tracteur addan won hem gure na wadi tricycle woni motoji di jeton di kono mallondire tan kutoro den kabirde de kono foti yarudi di parce que ma neddo heba poubel woni na wala hen balis nanno dum der suudu ina wala hen chomci wala na wala hen diam dum wana ko wana dum poubelati njaata poubelati koko tuttira pour so fitama wadé hen té kon ko ko kon ganda waldini odon gandi balis ina wayi wadde dafore e der commune hé par exemple so rendinama so balis so rendinama ko woni ho plastique wadé côté djogné ko woni ho njamdi djogné et cetera ma jangoy jam so woni volume bo tolni ma wot ummibe Dakar par exemple gara choda dum wona ngartama e der commune donc projet wona wadi fayda ha wuro ina wayi walluda en ha galleji amen bura laddi mais aussi ina wayi addande sukabe men ngartama parce que won hen sukabe liggotobe hen be won hen aussi ko ganduda koy mbali soso wadi tama ina wayi yeyede e der société du goddi mbele poubelle ni ko mballitaaji wala recycler ko wiyete ko recycler kan kadum nawa usine halaka duuti amen nyaago yahuy mais ko dum tan min jidno tongude e inde Souleyman Youm kanko gardido projet o Allahumma salli ala sayyidina on ngati haj parce que hunde koy presque hangi jamatan e faade suba ko dum fewja no fa mataw monsieur le maire Abbas e gangi kayni halka ko mataw alay sagu tan mataw ken fodbe haali wodi mbit den hen seeda ko edi fofu projet so ngi garal be do projet won rendubi do comme je projet won conseil départemental won podor won kambe ummi be podor woni Souleyman Youm kanko au niveau départemental kanko wu projet woni Souleyman Youm ando edo non kadi ngi yadi makko woni koy agent du conseil départemental woni gangi odo e hamdou rabbi si auto e dibe kadi ngi délégation mo gananda hore ma woni commune mo Ndiayene Pendao min non ko min arti projet au niveau communal projet aussi toddi tan ko guri nay pour démarrage phase démarrage toddi guri nay woni Thili Boubacar Kadioñ Ndiayene et Pendao o hande non en Allah addi men do ete Pendao parce que Thili hebi poubelle uji men Kadioñ hebi poubelle uji men heddi ko Ndiayene et Pendao hande ne woni e der lede gonde der Pendao mbadin adhesion ben do min gaddani poubelle uji men mais hatta ha joni e der Pendao heddi ma won deux secteurs gananda hoorma ci wa hebi poubelle uji men ma sha Allah non projet o yawnay ko kewdo dole parce que sen jeewi projet o e der gurnay de o dilladde o addi ma won ujiner e temedde nay e chapande jeegom poubelle wodo tracteur min jidono boni gaddudo matériel o hen jeya in wadi kadi moto tricycle mbo mbiyato moto 3 roues won ko hen jeya in wadi ma won sarteji nay in wadi bagusuji goddi gananda horma wayni gamuji wala maskuji en e peluji e grouteji e fursitaji fuf ko manam ko kin naw projet o yes sito aussi wada ka Thili Boubacar ko ton sito woni kala mbalidi gananda ligu sobe dum e masnaaji woni odo tracteur e o hon viteni motoro e sarteede foko nyaama wana liggotobe hen kedi foko nyaama woni ko yobte wadde la budde
sen jidi pore on e borde projet o yar yes de fof ba en yeltna tun ben don ba kontin fute wada haydar wad gatu don mayes fu fo ngan ganden dum don fawra hen sababu ni ne don gancho hen ala fawra hen sababu bel ma projet o yar yes en non wonno arobe don bal men ke war men e ngarata men gaddi ko timmi e ngone wad simji maya il faut jangenenen yertin buudi buutet wonene wurn koy men dum wura ko abat gasta dum tan wadi wiende yo wad abatman temiddi su gasi leur maykel madan temiddi dum don sarwat won huute teo kaadum ko teo onangen enen jogi sarte ko baran en jogi oto nyan fuk fuk hen wada su teyi dum non su yi ked non ha ganda ko wadi banane wal wadi ko teddi ganda ko kedi burti dum kambe koy makir mam jokkendire mere wal gwal wot be ne mballite kon el set en jangat waaw nawri koy men yer sin yonandu min safo njamto non biem projet garodi ben don e mballo kone mbara wonno projet ara jogi fof tan finance timmud mais holota men kayin ko jaho enen kettulo wad su yi tan e gatchon maydo jaho non alhamdulillah parce que département o ko commune ji sapo e jetet tuba pour projet foti wawde dilluy sapo e jetet di non 22 mai 18 hein c'est 22 tous les 22 communes ok wadde der département ko 22 communes di foro dilat projet on foti on jabari do pour une foti jabari projet o commune jaye non ki hen jaa e der dum don e der commune foro kank erdi projet o kank woni au niveau départemental minen ne min kalo woni min woni au niveau communal woni do ite commune jaye N.PENDAO ko min jogi dum do yaji o wite ko Souleymane I'm going to go to the house. Min pitar galle jam min pet galle jena ala ko min ba tay laaba minen ken gardon bolluti bil min beltini mo haana feewi e do indi mer ba gidi le kingo Abbas Moria debbo wi mer e indi Abbas e kadi ben amen gorko Said Al Sansay bil min belti haana feewi wona ser min beltini mo bismillah mo ne nokko batti labal kalko wel mon hen badon minen kambe min tiagal alle nenal dum be min tiagal mo kalko badon hen bi min tiagal alle nenal dum be min tiagal mo e do gur gule jago minen fo minen gondo min hule jago won mawdo arduno gile tal e jenabu odo jenam jay e min maymunde minen dewno wurngo kadi yimbe be nda are amen de wonno bi min bil timbi min jiden dum min podani ha yimbe ngar min min girni tan min dewe der wurngo kal galle min jotti hen min jottum jemon fo min soknya ha min keb min jah min yumi keb tan min ja dum tay ner kanande kam fo ndi ngari on ji ngandon kam min fenoy son kal nam nanon kon kuy jaf on gaten hakino halka maymunde ngaso nakino e jaf don min de mbed jogi hen netin nam jim nam dat set mbed jogi hen jim nam dat set e to batti mballitaaji polluuji do di ngari te polluuji o id mawnit mawna galleji onji galleji dum poti galleji wana ngalwen kom dagaru galleji mawdi goddo jaj su tay woni joni a fitti galle ma fof hejani pollo mbel sa wodi dum en a wara yilot nok goddo mbada hen sem ngari am naw fof wallo don hol wayat ke a jaram seydou li en nanal man wadi importance ande en de recensement de min kalande wadi be parce que des fois enen gandi galleji fout ma artawa galle hen koy tete wala koy nay wala koy joy recensement we abonnement on non wiyano ko par foire tewi gallo wadi koy tete foire fo jabi wadi abonnen wawi hebdi poube luj tete wadi hen bali dum arne tawi ronki kadin dole ngala gallon wayfa umdir
ha poyi ndent mat abonnement gor problème ala kadin kal mbalit ngananda hor ma tawi tang mbalit gallo wadi abonné si heji e pollo ko min arnobe su ronki heji e pollo so ndani nokku goddo mbadon dum wayne sa huuji wallo goddo dum kadin hatta men arandi balido parce que on don gal ko bada abonné anda tawi jabin e ajabim joni namdal gongangal da ko ku bayel gonda joni so tawi woni joni o wadi program joni yeltindi galle baylo manam o yi dawdi fitudum dum ne hol yand mon hen e hol ko ndokto nen yimbe hol mbadara dum don ma sha Allah ndiyami kadin question ma rewi lawol kon wonno a tawtorono ko jondi de min batno de do e der Pendao o question ba non posano hen won éclaircissement bo min gadduno hen dum do kam jiaka e mbalit parce que il y a gestion des ordures ménagères dorande jiaka hen kon nyandi neddo dawri exemple nyandi neddo dawri firtudi mbaram no wad mbalit in wayno dudi jokkindira e projet o minde be jogi mbalit ha he je dum don alani e projet o be yidi wallindire ha mbalito waaw yaadi e nokko on don woni sito odo nawte to parce que mbalito ko foti nawete wando fewnda ngananda hore ma nokko foti nawete no toy cili woni après ngara projet o ar wod ar be ngar kalda e ma ko parti e kadin dornde o winde e galli bali wala galli nay tawino waawi e nandiri worku jom gallo wala jom balito ko wadi projet o waaw wallu dem ngalanda hore ma kinu